Assalamu alaikum bandiraɓe Demat TV mi salmini bandiraɓe fof mi jande ɗumen on ñaganama kisal do Allah waɗanten jaam. Hande agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal fini Dakar ko 20 degrés, Nialat ko 25, Saint-Louis final ko 19, Nialé 33 degrés, Podor final ko 25, Nialé 43, Matam final ko 28, Nialé 46 degrés. Nguliki ene wada e nder leydi ndi hakkunde leydi ndi wona ton ko 44 46 degrés, donc ko hunde gandanɗo hoore ma nde tendance o ene ɗesi wulde seeɗa, donc ko Dakar tan au moins e nder Saint-Louis kañumen jammaji ɗi ma jii ɓuuɓal seeɗa kono heddi ko e nokkuji fof nguliki kiki gooti. Donc sen gummima ɗon jaten ke éphéméride du jour. Éphéméride du jour woni ko haqqillaji mbawi jaggude ñande 16 lewru mai, ñande 16 lewru mai hitande ujunere e temedde jeetati e nogas e ɗiɗi ko nden brigade premier brigade mo douane waɗa créé ɗo e Sénégal. Taw noon nomination première nomination chef de poste des douanes waɗa créé ko 1919 kono uddirgol brigade o ko 1822, le 16 mai 1822. Le 16 mai 1862, Cheikh Oumar Foutiyou Tall ko nden o yamno Hamdallaye capitale Massina Toro o tawi toon lamɗo Ahmadou mo Tatabo nden ena taw ena nawta ena waradal e ko kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall ko nden o yehi toon ko le 16 mai 1862. Le 16 mai 1879, Bouyel Magdad Seck ko nden o noma ɗaadi to Saint-Louis omo lomti Ceerno Hammat Ndiaye an taw kañum ene rutte jomum. Le 16 mai 1981, ciifidral gabbingal gal tugnade e ardiɓe Fouta ina ɓuri heɓede hen hono Abdoul Kader Kane mbo Bosse ko ciifidral Fuutankoɓe kam. Ñande 16 mai 1903 woni hitande ujunere e temedde jeenayi e tati, Moussa Molo Balde ummi Hamdallaye ina wondi e kono muɗum kono tolno e temedere sakat taw ko debbo e 50 gorko mo ganduɗa hoore ma ko joomen puccen kanko Moussa Molo Balde kanko Moussa Molo Balde ɓe payi e wuro goto ene wiye baro mbunda ko honda non wuro ngo wiyete. Le 16 mai 1970 woni 16 mai hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi woni wat dewrugol hono le quotidien watta le soleil no quotidien on journal on waɗano créé ko 1961, donc 1970 watta soleil. Le 16 mai 1970 woni visite mo gandanɗa hoore ma ko Juan Carlos lamɗo Espagne o ari ɗo e Sénégal nden ko le 16 mai hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayi. Donc so tawi en gummima ɗon garaten ke sen gummima ɗon garten ke fait divers o noon hande nawata men ko Kolda to Kolda to hono Sédhiou hono imam maɓe o ñande lewru korko ndu o e nder hudde makko hutbinino comme quoi ko yo yimɓe tinno ballodira saabu goto jiguen yagal nen ɓeydo lawde e nder Sénégal te vraiment haare ñan ɗum furno wonde haade Sénégal na fof belma kaɓa ɗum ɗon belma iw e nder Sénégal no didorno. So tawi en gumimi ɗon ko situation mo ganduɗa hoorema ko Covid-19 o, situation Covid-19 o ko numéro 441 hande, donc ko hono witeni 1500 ujunere e temedde joyi e jeetati test baɗanoɗi ko 22 ngari ngoni positif hen jeegom ko cas suivi woni daɓidiral taw ko jokkodiranoɓe e docteur eɓe hen 16 ko communautaire gandata ummi 15 celli jeenayi enen ko usti hen safla ko jeenayi woni cas grave
donc situation du jour hande 40 850 woni ujunnaji capanne ujunere e temedde jeere e capanɗe joyi ka waɗino ɗo e Sénégal capantati e jeere ujunere e temedde joyi e capanɗe jeeɗiɗi e tati celli ujunere e temedere e nogas e joyi kañumen usti henete donc hande e ñalawma hande enen mbawi jaggude temedde nayi e capantati e goho ujunere e temedde jeenayi e sappo e jeegom neɗɗo mbaɗi vacciné e ko fayta ko e affaire alhaali covid 19 o battidirten ko information o ɗo mo tottirten noon eɗen jiiɗi bandiraɓe kala gonɗuɗe e cataracte ko wiyete ko ñaw cataracte ko ñaw guite so tawi aɗa wonni hen information yaltiri en le 28 le 29 et le 30 mai so allahu lamɗo jaaɓi ɗo Richard Toll ɗo ene waɗa opération gratuite e kala joɗɗi noon joddiɗo waɗnede opération on ɗon a yahat jokkodira e hôpital mo Richard Toll o après mbaɗa inscrire on sa so yonti maɓe nodde walla an gummoɗa toon en tout cas datuji que le 30 le 29 le 28 le 30 et le 29 le 28 29 et le 30 mai so allahu lamɗo jaaɓi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ha janggo so allahu lamɗo jaaɓi